sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sadatu wicci wuro himadu aynu madi butanda tagu talla maka dugu nyamanari ba fata ko on waktu yoni ha to jabbi jala kame baya sambula ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dental fiyaɓe mburu mbino so tawi julde taske yawti koɓe ɓeydoɓe coggo mburu locol capanɗe tati oɗo saha ma ya ha buuɗi capanɗe naya to leydi Mauritanie capannayyi e jeegomo ujunere ƴamoɓe baccalauréat daɗima subaka hande oɗɗo e balɗe naya to leydi Mali laamu leydi holliti wonande jinnoɗo yoɓade fittandu hoorejo leydi ndi ñande julde taske yewtuɗo hen nde fittandu mum iwi jamma hanke o toon to hôpital mo Gabriela Touré to leydi Guinée Conakry kene fota wonde temedere téléphone temedere élève capanɗe joyo riwama ɗum noon ko guyka teskede e nder école aji ko fati e banggue kawguel guel baccalauréat to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba ko fati e banggue hirde pulagu jeune taw ko hirde pular jeune Afrique nde waɗi toon Mamadou Kandé suuti toon konngudi moma to leydi Côte d'Ivoire jonde hakkude Lora Gbagbo Kami Alassane Dramane Ouattara tijja ko ñalawma janggo wonande dawriyankoɓe hewɓe kolliti jaam ene soyna e nder leydi ndi kabruji men mana wena toon to Burkina Faso kame Nigéria ha to Ghana Guinée Équatoriale kono ne kadi Cameroun ha fenma toon to Ouganda ha toon to Tunisie musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena majjere ko fate naya toon to commune mo Sadatu wuro wiyetengo Wicci jeyde ɗona majjere ko biyeteɗo Idrissa Diallo ɗi nayyi noon kanji kala soɗi ndendi maɗi gon capanɗe nayyi e goho naggue ɗi majji ko ñande nogas e goho nduɗo hen lewru woni ñande julde taske nde sanga 3 heures way kono hendu naati e majji ni kanji kala ko ɗon ɗi majji hawɗo saaha mo gonɗena ɗi cuwata o yiitede ene hen nogas kappi ko ɗi cooyi daneji ene hen ngaari coyri ɓuƴiri kono ne kadi hen kala haldi coyri kibiri gallaɗi hen joyi demoji ne hen kadi bijji joya ñalbi ƴakki joya kono ne kadi ene hen mola mbabba kam yoga e ñalbi goɗɗi kala kanji noon aɗi cuma taw ganduɗa ko cabbi baccirɗi guerte to banggue ñamoto kala noon jiiɗo ɗiɗo hen nayyi ene wawi jokkodirde ɗeɗo hen tonggode woni 00221 78 482 52 46 walla mbaɗa 00221 77 454 28 44 walla mbaɗa numéro leydi Gabon 00241 074 93 51 17 kala noon bawɗo yiide ɗiɗo hen nayyi yo jokkodire 78 482 52 42 siftinde on ɗi nayyi koɗi capanɗe nayyi e goho naggue ɗi majji ko toon to commune mo Sadatu waɗɗani wuro wiyetengo Wicci taw kadi jeyɗiɗon nayyi ko biyeteɗo Idrissa Diallo ñande julde taske nde sanga 3 heures ko nden ɗi nayyi majji eɗen mbiya yo jomiraɗo hollit tawa ɗi celli aɗa cellira ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo mala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 17 rafin yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie saɗa jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗ waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeegom morse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho yonti kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen a rewindiɓe Weltare TV dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe a yawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala on mbaɗama julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yo jomiraɗo ɓeydan men jaam e cellal e kisal kala mo en dañano jabtade ɗen ñaago ɗum yaafuya nde tawno ɓatakuji ɗi wonno kewirta so yaade golle tan ma sattu moni kala a mbawen artude e muɗum kono goto kala ɗo woni eɗen tini ɗum eɗen tinan ɗum en jarlodiri e mum en jaafodiri e mum eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydanen hattan e sembe e yajede ha enen kala a lumboɗen e maaje celle kam e ɓuural e sutoro e yajede kala kabruji men ɗemgal pular no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen oɗo hennan boros biteɗo coronavirus koko ɓuuri ƴellitade e nder windere nde kala ha tente dogue Afrique kono ni kadi ha tente e nder a leydi Sénégal ujunnaje ɗiɗo e temedde jeegomo e capanɗe jeetato e ɗiɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hennan borosa ko capanɗe temedde jeegomo e sappo e jeetato neɗɗo kene fota wonde capanɗe jeetato e ɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñawa temedde joyo e capanɗe tato e jeegomo ɓen ko raɓaɓe andaka raɓidu men kene fota wonde temedde tato e jeenayo keeɓi cellal mumen capanɗe joyo e goho neɗɗo koma ballite e fofandu yimɓe joyo mbasi hen a pittali mumen ngam teskede ɓeydugol oɗo hennan boros laamu ngu e yidde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ko yimɓeɓe nde ɓurata fesade no fewi ngam faddade oɗo hennan boros ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen mayɗel ɗi ne kewi no fewi ha tenti so tawi ɓen joguima borosaji ɓe gandani aɓe jogui ɗin boros oɗo hennan boros biteɗo coronavirus so tawti ɗin borosaji a ɓeydoto tan ko leptude a jomuma jeeyi sababu armée leydi ndi ha tente police dadiɓe a kolliti oɗo saaha ma daro ngam denka e kisal haɓade oɗo henna ñawa biteɗo coronavirus ɓurɗo ƴellitade e nder leydi Sénégal kono kadi ko wakkilde yimɓeɓe gila e otoji ha e bisuji ha e wonɓe nokki kala nde ɓe mbiyata jomumen nde mbawata suumade goɗɗodira nde tawno ko cellal a jomum fulɓe noon mbi ko cellal a woni afangalo sukaɓe podornaɓe juɓɓini ñalɗi pinal ɗi ñalɗi noon ɓe mbaɗi ɗum koye dow mbadi rokkirde ƴiƴama gam haɓade kala ko ene wiye ñabboji kono ne kadi gam teskede wonande hôpital mo jum boñ ƴiƴam gonɗo toon ene ngakki no fewi ɓe mbaɗi ñalawma dokkirɗo ƴiƴam ma en ketto a ami saka taw kadi gaɗa ko goto e dilloɓe e landa a peewa taw ko gollidiɗo jagorɗo kalfinaɗo ngaalu andi son ji enen dentuɗen ɗo hande
ko sukaaɓe Podor naaɓe ndentiɗo e nder mbo jogii miijo e nder commune Podor notaade erango mo ministre Abdoulaye Daoud Diallo waɗi e nder département de Podor et namdade aussi population département Podor yo mbaɗ organiser des journées de don de sang pour wadde renforcer la banque de sang de l'hôpital de Ndioum e ɗum ɗon noon ko sukaaɓe Podor naaɓe l'association Bokk Halat de Podor kamɓe ndentiɗo hannde pour wadde répondre e appel mo monsieur Abdoulaye Daoud Diallo waɗi mo ganduɗa go fof no andi ko woni e rokkirgol ƴiƴam saabu oɗon gandi hannde enen fof ko hôpital Ndioum nototo ɗen so neɗɗo ñawi so neɗɗo ne jibina alay saago sohla ƴiƴam te ɗum ne ala bawɗo ɗum wallude so wona enen ala bawɗo ɗum wallude so wona enen nde tawno ƴiƴam wona sara e neɗɗo toon to Dakar ɓeydugola ko fate banggue mburu fiyoɓe mburu ɓen kadi kollitino so tawi tan julde nde a yawti loccol mburu koko ɓeydete ɗum noon 230 grammes oɗo saha mo gonɗen e yeyetano ko buuɗi capanɗe tati oɗo subaka hande maɓe nawɗum ha yettoyo buuɗi capanɗe naya ko yeyeteno capanɗe tati ma wontoye nogas ko wonno nogas wontoyte ko buuɗi sappo e joyyi ɓe kolliti so tawi tan laamu ngu darima gam yidde hadde ɗum koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗum noon eɗen mbawi hettade ɗo yeeso seeɗa ko woni yeeso daɗani guite jultoynoɗo julde taske kam e joom suudu mum e sukaɓe mum funeɓe ɗiɗo ɓe jano jultoyde ko toon to ndar gueji dande maayo caggal nde ɓe giwi toon aɓe garta golle mabɓe faade Dakar nde ɓe gari ha ɗo Kébémer ko ɗon tigui kanko gorko dongnannoɗo oto mum o ko ɗon tigui o perdi contrôle ko ɗon oto o yani debbo makko joom suudu makko ko ɗon e ɗon wasi fittandu muɗum kanko noon ko nde o ƴettete omo nawi hôpital ko ɗon o wasi fittandu makko funeɓe makko ɗiɗo wonnoɓe oɗon oto kañumen gañima kono kam ene guuri oɗo saaha mo gonɗen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene neldaɓe duwawde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala ɗanle ɗe ndewani lawola maaje kaɗɗe ha hande ne jokki hakkunde Sénégal e Gambie ha e nder Afrique kala jeeyi sababu wonande dadiɓe taw kadi ganduɗa ko vedette ɓe ferlo mbawi tigui yaade ha toon to Jifeer ko toon ɓe mbawi jaggude kaɗo hen laana giwka tan to Gambie taw ene jolni kene fota wonde capanɗe jeeɗiɗo e goho neɗɗo hen sappo e jeegom ko Sénégal naaɓe capanɗe joyi e joyi jiiya ko toon to leydi Gambie kamɓe kala ɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal gam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol ɓe jinno faade ko toon to maaje kaɗɗe ɗe leydi Espagne sen giwi to Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti kikiɗe hanki o kene wona 1934 neɗɗo woni ƴewdaɓe ko fati oɗo hen mboros tawani jogui oɗo mboros kene fotta wonde 200 neɗɗo tawa enen jogui oɗon mborasa 134 keeɓi cellal mumen kene wona yimɓe jeeɗiɗo hanki mbasi en pittali mumen ñaw coronavirus 1970 neɗɗo nana cuuɗi safara ne leeli ne keeɓa cafara mumen kene fotta wonde 32 neɗɗo oɗo saaha koma ballita e fofandu ne tampi no fewi kono hollitama ɗeɗo hen jonte ɗiɗi tan jawtuɗɗe kene fotta wonde 41 neɗɗo mbasi pittali mumen e wiide Wuld Zahafa woni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie to Mauritanie haɓade guyka baccalauréat fuɗɗima ñalawma hande o e nder leydi Mauritanie kala kamɓe kala soɓe ndendima ɓe gona 49 ujunere ƴamoɓe taw ganduɗa ko baccalauréat e nder leydi ndi kala 37 centre woni ɗo ɓe ƴegori ƴamde ngel ɗon kawguel hen 55 tawete koye lamorgo ngo ko heddi ko kala koye nder leydi ndi kono kadi guila ñalawma hanki heccankini jagorɗo yaltini bindol mum gam hollirde oɗo saaha mo gonen kala kene wiye téléphone noddirguel koko haɗa e nder centre aji ɗi kala koko haɗa e nder école aji ɗi kala garɗo ne jogui téléphone mum koko tettete heptoyta téléphone mum ko nde bak gasi ha laaɓi ha wiccer gam oɗo saaha haɓade kala ko ene wiye guyka ko fati e guyka ngel ɗo hen kawguel guila e ɓoggi karale ha e WhatsApp e goɗɗum kala ɗum woni hande ko dawi e nder gendi leydi Mauritanie kala ha hande gam haɓade guyka ko fati banggue furata taw ko bac tenti noon ko fati banggue kawguel bandugel toon kene fotta wonde 3 directeur
établissement ɓen goni riwaɓe secondaire ɓen goni riwaɓe taw ndiwa koye golle men caggal nde tuuma ko fati banggue forode woni guyka ɗum noon ko toon to timidara hen goto goɗɗo ko fasala goɗɗo ko toon to kay hayɗi kono kadi jagorɗo ne jokki ha hande yurnitade wonande ɓeena tambiɓe guykaji walla wallide sukaɓe ko fate guykaji gam riwde ɗumen beele jomumen a jalta ɗi nokkuji ha laaɓa gendarmerie national mo leydi Mauritanie hutorima doronaji ɗiɗi e nder noksoɗe hoore mum gam wadde ɗon ko fate banggue film ndenka e kisal wallodirde e ɓiɓɓe leydi ndi kamɓe kalde ɓe gonata e ndenka e kisala ɓiɓɓe leydi ndi kala ko fate banggue tambade ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi holo neɗɗo waɗata so tawi jaggi sayi woni gujjo holno poldata ɗum tawa yoɓaki fittandu muɗum gon doron noon ko ɗum woni ko hollirta e nder vidéo makko trisamora ɗiɗo yiletonoɓe hande waɗi yontere ko heccankiɓe jiita taw kamɓe kala koɓe or payrena ɓe jiilotono ko kanŋe e nder leydi Mauritanie caggal on nde oto mabɓe paani caggal noon aɓe gonno toon e ladde ko ɗom ka jeeyi sababu aɓe mbasi toon pittali mabɓe caggal nde armée leydi ndi yiiliɓe ko hanke canki ɓe jiita e nder leydi ndi aɓe mbasi pittali mabɓe sen giwi toon to Mauritanie koto leydi Mali laamu leydi ndi hanki ɓe kolliti e battake mabɓe wonande suka gorko jinnoɗo yoɓade fittandu Assimi Goïta colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi ɗum noon ko ñande talata jewtuɗo henno e nder juma mawɗo mo Bamako ɗon ɗo yano juuloyde julde makko taske ko ɗon tigui suka o yaltini laaɓi mum gam yidde diwde e makko hawre noon wonande tambiɓe nden ka e kisal makko mbawi jagguɗo ɗon suka ken wona joni balɗe 5 o wonno koye juuɗe ɓen loskoɓe ɗo wiyete garde à vue ko caggal noon nde rafi goto mawni e makko wonawa toon to hôpital Gabriel Touré ko hanki o yalti aduna kono kadi loskoji gonno waɗede koye makko hol poɗɗo wonde caggal jangu ngu o yinno e wadde hoorejo leydi ndi kono kadi ɗo saaha mo goɗen ko ɓuuri sasa yani e woydu ko losko wongo kadi jogori waɗede e jaltugol makko aduna toon to Bamako lamorgo leydi Mali to leydi Mali kedana joni ma en kaali jillude sper taw ganduɗa ko ɓen tambiɓe haqqe innama aade iwɓe toon to Genève walla ni mbiyen catal Nations Unies joɗigal toon to Genève gam tambade waɗa saaha yurnitade kala saaha haqqe innama aade ngun jillu noon fuɗɗoto ko ñalawma hande o taw ɗo wata nguɗon jillu ko Aliou Tine ɓiɗɗo Sénégal najo ngun jillu noon ko toon to leydi Mali nogas e jeegoma ha fenma 5 lewru fandu nder leydi ndi kala yurnitade wonande kareli e wargoji e lebte cattuɗe batteɗe toon to leydi Mali kono kadi maɓe jooɗoɗo e laamu leydi Mali gam wawde newnude jillu mabɓe nder leydi ndi yurnitade wonande ɓen lebteteɓe e nder leydi ndi kala Paris holliri wonande ɓe jooɓima pittali ñande nogas e ɗiɗi wonande gay mawɗi walla mbiyen koye mawɗe taw ko jeeyaɓe e fedde l'organisation état islamique woni Daesh kam e fedde wallidine islam wal muslimina ɓe jooɓim pittali ɓen e nder diwan mo Menaka ɓe kolliti ɗum ko caggal nde ɓe loynodiri e loynogol wonande koninkoɓe leydi Amérique jeeyi sababu aɓe mbawi folde ɗin gandiji ɗiɗi jeeyaɓe e nder fedde Daesh tawetenoɓe e nder diwan mo Menaka to Sego Bila ko fate banggue lebbi 3 e nder ndeɗo hen hittande yaltinama taw ko accident ji teskaji ken wona yimɓe nogas mbasi pittali mumen 550 gañi 550 woni ko gañi 300 woni ko windita accident ji baɗɗi e nder ɗiɗo hen lebbi 3 taw koye nder région mo Segu tan goto to Menaka ko toɓoli mawɗi jippi toon ɗum ko caggal ndeɗo hen julde ha ganduɗa sanga 2 heures ha fenma 7 heures subaka kalɗo darɗa ko teyle mawɗe no fewi diƴƴe ɓole ha ganduɗa yimɓe hewɓe ɗacci galleji men oɗo saha ngala ɗo koɗi kono kadi e wiide finaɓe toon ɓe kolliti guila hitande 1982 1982 ha yettiɗo kala hitande arde ko niɗɗe gorata ala kala ko gasi e gurdam mabɓe sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Kayraba ko jeune fulɓe waɗi toon hirde mum en ketto musidɗo men kodde nene Abouba eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV caggal nde juulono taske ha weeti leppi donki waɗama ɗo to wiyete Kayraba Beach Hotel taw waɗi ɗum ko wiyeteɓe zone fulɓe daraniɓe fina tawa ene wayno noon oɗo mo ganduɗa ko hoorejo lando GDC Mama Kandé tawtoronoma nden hirde kongude ɗo ummini ko fati e sumgoji ɗi e nonde kadi e banggue pulago kettoɗen Mama Kandé tiɗo ɗo ene andi ko fulɓe gonɗo pullo ala fayore pullo ala ko nandi e wonde pullo tan ko faaro
eyyi saɗa andi ko gonɗa ko saɗa andi pulaako wonde fullo tan wiyede ko a aduna fof eyyi ko message mo joguimi o tan woote ko yimɓe ɓe jaaha ɓe gotana mboɓe jiiɗi o ɗum jarani hare jarani sonko goto fof yo reen haala mum yo reen ko haalata o anda dey minen fof min jibina ko e ndi leydi hay goto ɓurani ɗo goɗɗo minen fof poti ɗo nden jaam amen o jaam leydi ndi ko woni yo min mbat feere min neldam fof haala jaam gambi ko andira ko jaam e deejre ko ɗum gambi andira min daro ha min jiiya ɗum heddima e gambi ayo min gaddu situation mo ganduɗa tawta ma min ɗaɓɓa ballal kadi ɗum min cohlani ɗum tan miɗen tampa Allah ko waɗata ko waɗi ɗum kono noon firtani yomin jooɗo wadde noon politique wona ɗum fenade ko jiɗɗo fende o fenata politique wona ɗum taƴu koddigal ko jiɗɗo taƴe koddigal mum taƴata koddigal mum politique wona ɗum taƴu enɗam ko baɗɗo ɗum o on ko jikkum holliri politique noddi tan ko kawral politique noddi ko ɓantare politique noddi ko yo en jurmoniɗondir ko ɗum tan politique noddi ko wona ɗum ko kala ko mbaɗoyɗa tan eyyi minen noon parti amen o min noddani taƴu enɗam min jamirani hay goto min mbiyani yo hay goto yennu goɗɗo ma ƴatto goɗɗo ɗum min jamirani ɗum min jamiri ɗum min jogui message komin poti haalande gambinaɓe soɓe nani ɗum alhamdulillah soɓe nanani min tikkanani ɓe eyyi waɗa coalition beele GDC ne ma waɗo e parti goɗɗo coalition walla GDC yanta ko hoore mum wona juulama fiyande nde sinde felli wallahi woda tubaji cumɗi ɗum woni Konngudi Mama Kandeh hoorejo GDC koddenen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda coordonné Abouba to Serekunda dendagal Serekunda gambi kala en mbaɗi ɓe julmo wori Mama Kandeh alama yuɓɓi feewi sen giwi toon to leydi Gambi paɗen koto Guinée Conakry toon to leydi Guinée ko fati banggue baccalauréat hitande ujunaje ɗe nogas e goho aljuma jawtuɗo goto kene fotto wonde temedere téléphone woni ko tetta e nder école aji leydi ndi kala kene fotto wonde temedere eko fawi élève ƴamannoɗo ko fate banggue étudiant ƴamannoɗo ko fate élève ƴamannoɗo ko fate banggue baccalauréat woni ko riwa capanɗe joyo denannoɗo taw ko maalodirnoɓe e ɓen ƴamannoɓe banggue WhatsApp kayumen e koyemen jowama e golle mumena ɗum ko ñande aljuma o goto e wiide jagorɗo kalfinaɗo jangde towde leydi ndi woni Alpha Amadou Bari holliri ha hande koɓe jokkuɓe futtinde guite mabɓe ɓe laara ɓen wujjoɓe to Côte d'Ivoire jonde tijjande ñalawma janggo woni nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru gondena hakkude Alhassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi kam e Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi ndi celnoɗo accude lefol laamu diddanoɗo ha nanga hitande ujunnaje 2011 oɗo saaha gartuɗo e nder leydi mum ɗum ko caggal nde o jooɗodi yaari kona beje ñalawma janggo ma o jooɗoɗo e Alhassane Dramani Ouattara kono ɗum ko Pascal Affingue Sane holliti ɗum hollirta ko leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha woni koye tindade faade e jaam e kisal to Côte d'Ivoire goomo haɓatoɓe gurdam ceerɗam mbati ɗeɗo balɗe kala ha tenti ñalawma hanke ɓe kolliti yiddeɓe ko joɗodade hoorejo jaagoɗe leydi ndi aɓe jogui toɓɓe jeetato ɗeɓe jiiɗi lawɗinde ko fati e yoyoɓe leydi ndi gam teskede oɗo saaha cogguji ɗi kala ko ɓeydiɗi hewɓe noon sodoɓe kolliti mbawa jokkude ɗam ɗo henna gurdama to Burkina Faso HCR ɓe kolliri nder duuɓi ɗi tan kene fotto wonde million e temedde tato ujunere woni ko dogi molti e nder leydi ndi kala oɗo saaha kene fotto wonde capanɗe tati e jeetati ujunere hen temedde nayyi e capanɗe tato ne tawe toon to leydi Côte d'Ivoire ene namdi asila ɓeɗo kala goni koye caɗele mawɗe no feewi to Burkina Faso gorko ɓurɗo hewde doole mo yettaka so kam tigi oɗo sa addi kawisaji mawɗi toon to Londres e nder salon goto mawɗo woni inde makko ko Laurent Boni kanko woni ɓiɗɗo Burkina najo ɓurɗo wawde hutorade doole mum gam sudde kaaƴe tedduɗe no feewi ɗum ko caggal nde o yaadi kawgela e jeyaɗo toon to Londres goto on kadi caggal nde suuti haaɗi tan koye temedde 2.6 kilo kono kanko e ballal balaɓe makko e doole makko o waɗino gotol ronki yoya o watti ɗimmol tataɓol ngol o dañi sudde ɗum e ballal doole makko e balaɓe makko kala ɗen kaaƴe towɗe ganduɗa kiloji mum ko temedde 2.7 kilo
woni ko nawi ray kankon ɓiɗɗo burkina najo ton to Londres to Nigeria eta Kaduna e nder ɗiɗo duuɓi tan dañi kene foto wonde laabi sappo sukaɓe biftede toon jeeyi sababu leyru mayduɗo ndu ha ganduɗa élevaɓe hewɓe janggannoɓe e nder lycée toon to état mo Kaduna ha bifta toon e nogas e jeetato ɗaccitama ɗum ko hanki o kono kadi ne heddi toon caggal ne mbaɗi toon kene foto wonde balɗe nogas e goto Ghana sur sarɗeji leydi ndi e rima laamu ngu nde wawata walludeɓe ha tenta ngolɗo didol ngol ɓe jaltini wonande haɓade kala kene wiye gorkati walla ni e debati walla kala kutortoɗo ko fati banggue mbadi terɗe ɗe ndewani lawol hakkude jokkodiral gorko e gorko walla debbo e debbo ɗin gueɗe kala jagguiraɗo koko fawete e duuɓi sappo e kaso kam e amande to guine e cotroyal mala bo hanki yaltini kayitola gam hollirde Londres nde ittata wonande Saxon moɓe mbaɗi e cikko hoorejo leydi mabɓe woni Théodoron Obiang taw ko ɓi hoorejo leydi ndi mo ganduɗa ene tuuma e mbuñaari mawde ne feewi gam dirtinde ngaalu leydi ndi kene wona temedde 5 millions koppareje dollar ɓe kolliti wonande nde Londres ittata wonande oɗon Saxon baɗaɗo e cikko hoorejo leydi mabɓe to Cameroun ko attaque goto waɗi ɗum ko Boko Haram ɓe mbaɗi ɗum ko nokku biteɗo photocolo ɓe waɗi ko nokku biteɗo photocolo ene photocolo ɓe mbaɗi ɗum ko nder base militaire mo BIM ɗum noon kene photo wonde konin koɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen to Uganda caggal teskede mayiɗeli kewi toon raaɓo ñaw coronavirus ɓuuri ƴellitade toon kene photo wonde temedde 6 neɗɗo puntama taw funti ɗumen ko médecin goto cafrowo caggal kayde vaccin manki toon o holliti omo jogui vaccin kono vaccin mo jogui o yeyat ɗuma o yeyata ɗuma ko 100 ha 120 taw ko siling noon ko koppreji Uganda so wattama e dollar ma won $20 walla sa $40 ɗum woni ko funtiri kene wona temedde 6 neɗɗo oɗo sa o wiyama teb omo tawe e juuɗe dadiɓe to Tunisie Kayit Saïd hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o ñangui no feewi caggal nde o derguiti suudu sarɗiyeji leydi ndi ɗo e balɗe 3 o momti ɗum ha laaɓi kene fotta wonde de balɗe 3 suudu sarɗiyeji ndu wodata ko nden ɓe ƴeewoyta sarɗiyankoɓe kono kadi o itti hoorejo jagoɗe leydi ndi ha laaɓi oɗo saaha mo gonɗen ɗum ko caggal nde seppoji mawɗi mbaɗa e nder leydi ndi kala siftinoɗo saaha mo gonɗen Tunisie ene tacca caɗele mawɗe no feewi ko fati e banggue dawrugol musidɓe tedduɓe ɗum mba hen wonno kabaruji garanena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena